Amadi. Njara. Kono ma kete do. Elaza Draman Diallo. Men yi do e video i don agresado police yo no agression e talata fe yuro do nyande sapo e nae janvier. Explicane men se da kono ndo fe jiri. Alhamdulillah rabbil alamin. E kono woneri no yir don non. Men mi anda to na mi da filme de sabuna. O do police yo be groupe police do me fotti mi da yafde julugol fana awa min tum be noddeni tum bar mi ande manifestation no di be ben duuda ka julirde mi hettini yahugol gol law ko dum wadi be hawre yam min tum on tum be hawre yam tay be écouteur telephone an on jonniti ka jifa am do o complet do tigi on ka kaftan danejo wo kon don ka jifa ma min ko telephone an on wo hondu kadi min ya telephone an on woko drogu mardon ton ko jonna faile de yobe fimu be ferome ko fenande on do na julugol on do yawde ko mo bagol wada cotisation boudi jonna faile de be soda drogu be fidam min mi hande ka Allah tagno wala mi al drogu mi anda ko min ne martu yeso mi ha julle wo mi jon mo telephone min ko mi sodiri telephone ko fi yomi donci tor en cas de falasi fa telephone on ya soda wadi bo e wosi ko dum mi jabato mo o on ne c'est ça qui me répond parmi nanta France moi yamin mi nanta France we o la France o la langue di fop on tuma on wasum jonnal mo telephone mi a jon je vais te frapper tout de suite mi nanta France mi andi o fala ma lampi mi ni appel la hore ko ankom on tuma o yili o bantila min non hay kam jangi qur'ana do mi yawdon ko mi dubi jeego ha mi tippini ha hande karam kam banta kila karam kam kon wiila wo nyande mi duoto qur'ana o fo faccalan sawru tati o parce que o pial langue la mi fuddi jangude ha mi tippini wo fo faccalan sawru tati o sari an wo goddo jangata qur'ana o tippara o faccak ha hande kam tagano nena banta kila baba banta kila goda jom banta kila ha mi wadi aventure kon wadi fo ha hande e der leede la ko mi hayli kon mi wadi Sierra Leone mi wadi Liberia mi wadi Amerique mi wadi gegedu mi wadi banankoro mi e konakir do de nokkel ko mel faa hettota ko kon tuma mi nangi telephone kanko nangi lampide min kan mi accita telephone ko don me o geri lanko faala kon ha o pusi mi nabbi ka auto ton baro nabbi lanka auto men batto ka auto be nangi sagata go don yi ka video on don tay ko iwdo Amerique mo jogi kayde mu o nangi on tun on holli mo wacciti on don min non e sakatago jetti men o nabbi ka oto be naadi men ton o hoyre nde juldo yi da nande be yenni la min e mawbe am be fop e leño langol fop ko pi lan ko mettiral lan wa ko yenni la mawbe ben ko o yenni leño langol dun don non mettan ha hatti kat c'est tay mo fala telephone may mo fala jettu de so sorata yana jetta yo yanu awa yan o dola lan bari mi Allah no jonni mo dole ko suka min ko mawdo o jetta lan telephone on hara o yen be nabi lanka auto be wi don kare ka auto ton wo yo be immo be yaha ka julirde be feroma be nyama ko ton be yalta be nanga be wo si be nanga e mabbe ko nokkel lidi ka julirde mabbe habbobe ka damgal kurji si be yude julgol be nanga be don wo mabbe no ay falita rek kuruji kono bari be julle ka julde be habbo hankin ko baya fana no dinaka fe nyina fita be be sakko yimbe be gol ka julirde ko do ade mi jodi e ko mi diabet mi da duppi batte ka pilan do kar ko mi wanno do accident ki dum go sengo do den direction la pilan ka hore balawal am do de jungal ngon deplacer batte ko pilan ko nongo sengo do jetti ka hore do fewndo do ni ko banti lan ko addi go sengo do nengo jungo ha fewndo do no musdela hanki mi ka clinic be visiti lan be dumani be jonni mi ordination mi sodo lekkel mi da jettude dem donc xaray ko ni den woni ko feccir ko sabu o telephone an do o mo yeton ko o telephone do dem be faala jettude jungo am dun non baade be jojjini lan ka auto mi dido no don ben ko woni ka der auto ton ko limugol buudi ko be ittinta himbe ben ko e mobugol telephone ji di be jattata himbe ben be wallini telephone je der julle ro ton heewi telephone ji ko be jatti himbe ka talan jo an karno don non ne ceddo ad ka ceddo Abdul Bari be yeyi ka makko be lanki vitre je den be yaltini buutu e galle hikkide makko den don be libi ka yaasi
be jetti ni don den defade be hibbi ka leedi be jetti furreje den be hibbi ka hore buttu be sunni buton do ni son yehi ko baaya don on landi ke ben be hollay on suudundum ka be fusi don vitirje den so do yide ya haato mi holla be fusi vitirje den be maase mi deretti ma ya hay lando da be holle be fusi vitirje den be sunni buton be hibbi nie den so landi ke ber rewbe don kanyon kadi e kanyon tiernaado sima don be sifanton ko no feddi ko bari ma yiwi daaro gol don mi ari mi yehi ka julirde konto ma be pila kono ko be wi ko onde manna be wada en ko no be falirano hala kan no duudi kalande ma wi do wolay ko be filliti kon don fof hayse da dari don sina hara ko arrestrement jogida awa ta fillitaade ko be woni yennude ko be woni wolde ko min ko hadi mi ari sira bari be falala jattude telephone tam yaltimo be jattamo sina don ko sede mi haari ko luttundi ko ko be woluno ko mi ari sira non jonno kono bari mi tay gere on fof ko jattugo lan telephone on ko dun don bari be ni ko mi noddi himbe am be ara be adda mbudi wo be yobay 3 million simi hetto wo kala mo be nangi hankar ko 3 million o ya enni o ye dun do duudi wo wada on 1 million won fandi wo a 2 million 500 o ya enni 2 million o ya enni he a wada 1 million 500 de o ya enni wo he ko ni andi mbudi ala wo wo kala do do mo addali 1 million 500 hettata adem ko dum be propose no mawbe julirde dem baari yalti be yehi be radi kebe ton mawbe dartike baari salminama mawbe andi minangama be arika auto don fi hettu golla be yewtide be ala be yewti pular be yewti so be yewti halaji di fop be wi wadata few parminina jonnon ko mawbe mi dandi do mari pay koy ga satanirabe hande ko noni fondo mo battene ko feggi ko fondo an ko yo lagine jodo du'ana be yo be accu be moddina lagine woni purlo woni maninka woni soso woni berse yo foppo yo nato ka dina mudum toro alla yo alla butti lagine nemina bibbe lagine be buttu harawna piro e weduro e hayre e finkare hara ko dum mi fala mimmi yigere ko wadi kon Sierra Leone 97 harimda ton hein ko wayi lan sovde ton den ko militaire be lagine be se tay be sovay lan e leedi jananiri be arabe fiyalan ka leedi am do kambe ka leedi ga harami anda nya dun do na non ka be sovi lan non ka gere sarlo mi da jogi camion wal mi tay be ka barrage on no bi kambe walli lan ha mi sorti ton se tay be walli lan ton be arabe fiyalan lagine haraye ce militaire on dandi la tay ko police buray be hewde lam be piata lam barmina lam haraye mi anda konto fewndi min ko mari ko mi yewta do president de republique lagina yo on daru be wombe waduna na on butu hum ma bonna na on sudum ma jatta on telephone mum ma furi on tigi jatta mum budi min be furi lam be jetti budi andi dun non fop mudum ona dum mo inta leedi ndi ko mo inta leedi ndi ko haldi fotti sa jogi ke rewbe nayo a jonni dido dépense a jonni tato a indi benno ko bata indi wona dum bibbe on be wawata ma yidude an jongal lejo ko sa fonni rewbe dépense a fonni be kongal a fonni be fijidaro bibbe rewbe fop fijida e ma be yide be weltoroma kono si tay be burdi tum fi ka jongal ma dem buttata jongal kala buttinta kam so fonni rewbe ben wano cerno addo lo mo be lanci sudum kadi on ko nantino wo se sajamarori no wadde bayana ko kanko immoto firtana yimbe ben ko docteur woni yewtude kon donc wano on en tawgol mo ka galle makko mo moƴƴinte damo di lanci galle makko den wona ko kelbi yanno gola mi mo duubi capanɗe jeegoo ɗiɗi piyalan ɗum wona solution miɗa mari ɓiɓɓe miɗa mari esiraɓe miɗa mari tamiraɓe ɓen ɗon fopp hande kon piya ko no muusi ɓe aduna fof no muusi ɗum ko mi piya kon est ce que ɗum ɓuttinayi yettudalan ɓiɗɗo debbo e ɓiɗɗo an gorko e ɓiɗɗo an gorko dikkuru ndum kono 16 février 84 o heɓa mo revient min ari ɗo ɗen mi jannimo l'école ɗo mi jannimo gouran o yimmike ɗo mi yoɓanimo janggoyi école anglais gana o arti kono ɓaari o jindi o ɗaɓɓi laamu ka gouvernement o ha heɓani taɓe woni yeeyande poore ɓen ɗon yoɓamo mo mari diplôme ji ɗiɗi ɓurana kadi ko l'école jo kono misiide ka woniri wo ɓe jonnaymo yo julno o l'école jo ko minnata gouvernement o yo ɓe etto yim ɓiɓɓe lagine ɓen heɓa gandal e wawaygal nafude jama o harawna janggugol tum ko woni gandal ko needi
si goddo ne aki so jangi hantuti ko bondo wonta kala karimo be bornata teni yobe andu farm france makko si be bornamo teni na dum be bonna inde gouvernement hara ministre anda fimu président anda fimu chef maire anda fimu ko tuma be adi bonen o tidi yosi ben anda hara ben kare o nasa ko mabbe lando goto innata yimbe be imbo ya ha piya karima wara karima sonja kare ko ben gure makko kono se kambe be yaltude be wada dum ka quartierji ko inde lam gumbonata hara mi torke si goddo lande ki hakke mo leydi sa ala ko jonnama fewndo don yewtu mo hala mo ya hetto mo yeso kono wana min do ni ande mida mari bibbe mida mari esirabe esirabe ka bibbe an worbe be jetti don mida mari esirabe don je bibbe rewbe an jetta be mida mari esirabe don be fopu hande yi ko mi piya kon dum do metti ben non fo est ce que dum adde butto leydi wana dum buttinta leydi sa monani ke goddo multu ara ko bengurema donc mi ala wawde yewtude moƴƴa saabu kom piya kon go sengo ɗon musudena mbiɗa mar diabete kadi ko allah waɗi tension en diabete toon ƴawale a feƴƴiti mi yani ɗon ɗe sinano ɗum harayno enen ɗo watano yewtude saabu téléphone waraynola par ce que mi noddi ɗon ɓe go min yo adde komi ñama ɓe sonke makko min a yo addana lekkele ɗen waddi lekkele min simi heeɓu e ñamete hara mi ƴetta lekkele an ɗen par ce que ko par heure mi ƴettirta lekkele ɗen mais yeehi ha ka T5 compte mi tori ndiyam mi hokkotolam yare par ce que simi ñami bimbe ha simiɗa mari ñamete ko une heure mi doit ñamude ñami une heure ko 17h ha 18h mi ñamata ko mari ñamete o mi doit ka ñamde ɗon e bimbe ɗum noon docteur Diawan ko ɗum wiila yonno tawi min mi nangguete fewdo kam mi doit ñamude ɗon ɗe mi jogue hara mi hettata ñamete an est ce que on wona falaɗo ittude won kiyanke nafa lanɗo nafa miskino nafa fo haraye ɓiɓɓe laguine ɓen fo yo jonnidir juuɗe wono mawɓe kankamɓe yewtiri ni kamɓe guere san kanko nabaya guere waɗata kankan ɗon ɓe huuɗi kala waɗɗo guere yo laguine fo jogo kongol ngol kankan woli ngol mawɓe kankanɓe ko mawɓe julɓe kelɗuɓe haqqan yiiɗuɓe ɓuttu ka mum kala en ɗo waɗen guere ka an a walata e jaam si an a tawa ka ɓiɗɗo mama tanirawa ma tawete kono konko ɓe ƴetti décision guere watta kankan yo allah waɗu hara ko guere waɗata laguine fo wona kankan haraye ko ɗum ɗo ɗen mari komi yewta par ce que ɓaari mbiɗa musede wata yewtude ko feƴƴude hara mi torke en yaafo accirani ɗe si ɗon faala en yewtude en waɗo e yesso kono ɗo nini mbiɗa duppude nder komi yewtata kon batte kon piya kon hara joni na tori on yo yaafo hattinen ɗo ɗen haraye komi sakki torta mi tori allah ɓe jattuɓe lan téléphone siko ma paare ɓe wonno lan jattirde téléphone foppo yo eto laguine moƴƴa ko ɗum nafata en torki allah yo allah waɗu barki e jurreyaji yimɓe yiiɗuɓe moƴƴinde laguine ɓen waɗa barke mabɓe ɗo ha yesso allah hara ko welo welo ɓe tawita anda sa toñi goɗɗo karo naɗo so hettali hakke makkon ɗo hettali hakke makkon yesso allah haraye mi torike marɓe jawɗi laguine lamɓe laguine ɓen yo ɓeyto ɓe moɓidira jama on fii ta taw hara kamɓe no mari ko ɓe nanguitoroyete janggo on porté plainte contre agent bébé ɓayare ɓe identifiama non mi ala porte de plainte fi honɗum ko waɗi kon fo ha hayoto ɗo ni hande mi yaali porte de plainte jaaba joni noon ɗo mi yoɓu passe mi jinda ɗo e portugol plainte mi soñja hoore am min mi jonni allah komi tori allah noon waɗuɓe ɗumɓe yo allah sansu ɓerde mabɓe nde fewnaɓe watta ɓe moƴƴinoɓe par ce que hande fewdo nulaɗo ɓurnoɓe habdude e nulaɗo ɓen ɓe tubuno ɓe rutti e nulaɗo allah yo allah fewnumo allah no wawi sansude jikku makko ngu watta jikku moƴƴo wono e moƴƴinowo ɓuuri moƴƴinɓe ɓen ko ɗum ɗon hankin fewɗo mi wowli hara mbiɗa settini moƴƴa ko ɗum wali miijiti mbiɗa mari ɓiɓɓe mbiɗa mari taniraɓe buy e tami miijano ɓiɗɗo goɗɗo ko boni ɓaari mi waɗama ko boni min mi sansi ila hanki heeɓiɗo miijo yurmede buy ari hoore am mi torki allah yo allah fewnu o piɗo lan ittamo e sifa ɗen golle ɗon fiita allah nanguitiro mo boneji ɗo waɗi kaɗo naɗo fewnamo waɗamo ɓiɗɗo moƴƴinowo laguine taweteɗo e fewjugol ka moƴƴinte toon yaafo mawɓe men fatiɓe yaafo kala julɗo fatiɗo kala ndema heɓɗo hawre e nder o guere ɗo ɗen ha o lutti ɗum yo allah yurmenmo yaafomo naadamo jannatul firdawse haray ko ɗum waɗi komi yewta on salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh remin torike allah laɓeydanoga fiya wallahu amin jarama